Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe sehilaɓe. Assalamu alaikum wa rahmatullah sehilaɓe e bandiraɓe kadi. On calminama goto kala inde mum e yettode muɗum. Ko weltare son jii ko mbanmi ko ji on carte d'identité Fouta o on ganda directement mboɗo mi Fouta. Groupe o noon woni koye déplacement amin do e Fouta e jillu comme no min mbaɗirta ni tan chaque année so min dañi hay so taw ko 1 mois ou bien maximum 2 mois min ngara min naato Fouta min jirlo min jiya bandiraɓe jiya men kadi min paama kadi holko min foti waɗandeɓe holko ɓe gañata holko ɓe jiidi e nder ɗum ɗon noon interview o waɗete ko Fouta holko tagi ɗum holko saabi ɗum ko votre série série mon KODDO BEWDO on jeebi épisode 17 woni fin première saison ko adi fof ko jarnade on no feewi mo ganduɗa dañi début kono ala fin sabu on cuusni amen on dokki amen doole on kulli min aussi lawol ngol on mbaɗi commenté on mbaɗi abonné on mbaɗi like série o noon woni mum tan wonno ko wadde e essayer de bantude kadi ko fate pulago comme no mbirumi on au début ni anniye o wonano série o dogo e Fuul TV mais mataw ko yonti kala weeɓat raison pour laquelle série o ari kadi ha e nder Fuul TV e nde o ari e Fuul TV kadi mi yi fulɓe ɓe onon fof on nangi hen onon fof on mbaɗi like onon fof on mbaɗi partage on duttiti kadi on cuusni amen pourquoi mbimi on cuusni amen sabu hewɓe mbino amen chaîne o andaka chaîne o suwa dañde des vidéos donc son mbaɗi hen théâtre baddo qualité baɗo no honani henna on bonni théâtre o mais hande yettere Allah cikumi tan théâtre o bonani sabu fulɓe ɓe mbiyatmi on noon ko Fuul TV ari ha pari ala ruttade caggal hoore heeɓi dande ruttade juuɗe heeɓi dande ruttade goɗani ko tagi amen ummade ko mi haali ɗum mi halti ɗum ko bamtude leñol Pular addude aussi kadi touche amen amin ñaago on encore une fois beydon wadde abonné beydon wadde like beydon partage uji beydon famminde yimɓe ɓe aussi kadi holko woni Fuul TV ɗum tan woni ballal ngal ɗum tan woni doole ɗe ɗum tan wawata nawde chaîne o yeeso ɗum tan wawata kadi nawde golle ɗe yeeso sabu like aji ɗi e partage ɗi no totta respect e nder YouTube donc cikkumi nan so chaîne o dañi respect grâce à onon fulɓe ɓe kadi amin mbaɗa on proposé ko heewi ko ganduɗa ina jogori yaltoyde kadi e nder Fuul TV woni série kesso pul mo ganduɗa amin tourna ɗum no wiye dewgal hakkude villageois e fama kadi Yasin nani hen bébé Aïcha nani hen Baba Galle nani hen donc équipe o fof ma yalto hen Allo Seyni Boy Fanay nani hen donc ko série mo ganduɗa haalata koye nder dewgal série o ko jalnika mais du l'utile à l'agréable ma jal kono ma dañ ko ganduɗa ko franchement ko mbawɗa naftorade goɗɗum ko jarabe jogori ko yaltoyde ɗo henna ya série goɗɗo kadi mo ganduɗa jogori ko yaltoyde ɗo henna no wiye nimso gilli donc noon mbiyatmi tan ko bandiraɓe ɗum kadi ɗum ɓuuri famdude e programme momin jetti o amin jetti kadi programme wadde des émissions amin jetti programme aussi kadi wadde des sorties ɗi ganduɗa ko chaîne o e hoore mum waɗata ɗum donc jinmi famminde on tan ko joni golle ɗe ngari joni golle ɗe dari donc so golle ɗe ngari noon alay saago noon onon ne kadi mbawon nangude hen ñaganmi on tan ko beydon wadde abonné e beydon laykade e gandon ne aussi kadi nimso dañata hen par ce que caggal ɗum ɗon tottata amen doole ɗum ɗon tagata aussi kadi chaîne o yaade yeeso d'ici peu de temps ma on jii série mon kesso pul no wiye dewgal inchallahu rabbi mi weltima e fulɓe ɓe
itti à partir de hande nane men jewta hen min e bébé Aïcha mbimomi kala ko jinnomi wadde e bangue théâtre les 90% min jetti décision mi wonta wadde dum bangue goddo so wona e bangue pulago donc non anniyam ko bamtude anniyam ko findinde anniyam ko andinde hayso taw minen min pinani min andani min paamani kono dum woni anniyam ko biyanmi ko tan pular koye bernde he woni pular koye ƴiijam dam woni hayso taw komin juddu jeeri min Allah waɗi pular tan e nder bernde amen joni noon wuuri wuurani dawi dawani fof koye pulago merci beaucoup encore une fois rendo ngo mi salmini kala to bi pullo waali Allah ne seedi so nangi to podɗon nangude ɗo billahi wallahi wa tallahi min wonata ɗum ma théâtre pular yaara yaha to ganduɗa hay goto meeɗa miijade théâtre pular ma yetta ɗon par ce que ko anniyam et je sais très bien et je mesure très bien mes mots par ce que mboɗo andi ko kalantmi on ko donc beyɗen nangude beydon laykade dokke amen doole min kollo on komin jiiɗi hollude on ko mi jarnima on noon sukay mawɗo kala hayso taw neɗɗo waɗani abonné taw yurnima série o taw yurnima Fuul TV a jarnama no feewi no feewi no feewi weltare noon kaadi weltare e voilà ñantugal ngal noon son jiiɗum mi waɗani baseŋaji par ce que noon garmi ko nder Fuuta noon so ari ɗon a bondat carte d'identité o voilà ene ko oto yaltin caye oto yaltin kilo to aɗa suusi yaltine kilo to an aɗa selli min gonmi koye haalde aɗa ene holko mbaɗata aɗa wiisa de yasin holko ene wiisata koloco omoni yaltina koloco ene ko fullaji fayde kalmi annen merci beaucoup encore une fois mi weltima no feewi merci beaucoup pulago merci beaucoup bilɓe fulɓe hunde ko onon jeeyi